ansariyel ni tuno mawɓe mi haalani ɓe dimmayo miɗo faala ansariyel ɓe jaabi fonna goro mi soogoyi yandi goro ɗon gaddumi gokkumi ɓe halda hawra guumanami kooriloone ɗi hokka ansariyel koye juuri mo laaɓi mo weyɗi fes mine namberu seeɗa mi nantino koye juuri mo weyɗi mo laaɓi fes min kala mino weyɗi no rewɓe ni ɗon ɗaɓɓumi cabbude ndi ɗon cabbumi ansariyel o yaani mi saara ansaruwa kalanoymi jaliɓe ɓe kala dewgal haɓɓoya kal haɓɓa ñeeri e tiiɗi pip sodoymi cum goro komi holloyi ceerno o komi ronde mi wawra imminoyde hakke ko de ɗaari de beddi pip ɗon gokkumi mawɓe ɓe hoolinoone ɗi saara ansariyel waranoymi jaliɓe ɓe leydi ɓe komaji he baggi junjuŋaji kerona he felduɓe gaddoyimo hoolinoone ɗi joɗɗina ansariyel keɓiniro galle ro jamiro tuuba samba mi fittoyima hoolinoone ɗi joɗɗinamo ɗon baccumi ansariyel hakke komo weyɗi mi waccoyimo simi ansaru weyɗi maaro faro koɗaɗi ture koɗaɗi hele koɗaɗi ture koɗaɗi hele adunangal jicce ko ni ɗon ɗowrumi ansariyel jambiɗe haaro faro koɗaɗi ture koɗaɗi hele hoolinoɗi jokka ansariyel nomi yaana kam ngo faro ɗon noddumi ansariyel yimɓoyo mino okka ansaruwal onon mo mi ɗaɓɓoyi o mo turat sabu neɗɗo ko weyɗi yo ma reedu ma ndu ñaama ha liggimi mi ɗowroyimo koɗaɗi ture koɗaɗi heɗe ansaru min mi yahi sini suyna banki ɗi mboy wakkilo tinno ran ranno koɗa maaro no weyɗini sinnimi mi wakkili kalini ko journaliste ɓeɗo fi ɗowruno ansariye ɓeɗo fi ɗowruno ansariye min kala miɗo ɗowroyi ansaru mam hoolinoɗe tumanna hasa ɗo jaliyari mo wawa waynara ɗum ɗo ɗum ko bankuna ɗum ɗo ɗum hey ko bankuna woni ansaru liggoro maaro faro koɗaɗi ture koɗaɗi heɗe koɗaɗi mbaye koɗaɗi haye o yarano mi ruttano rewɓe ɓe o yarano mi niggano rewɓe ɓe
ture ko da di here woni jedduɗo yo haɗi laaroya ko koɗaɗi ture koɗa woni jedduɗo yo haɗi laaroya ko